bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini mono kala en mo yettode mo kala jeeɓo ayango diaspora sénégal tv ko noon tigui min garti waɗade moon émission danga on mbiyama daƴƴere wona yejjidde émission noon wayrama waɗede mais oɗon gandi mi wonnon koye événement kamin jultoynoɓe Fouta oɗon gandi kadi Fouta sa yeehi toon ko fina tawa woni toon a wawa yaade ba liɓal tattan garta no tawrano ko jinnaɗo tawrano ko koreji sa yeehi ha toon noon mbawɗa ko jooɗade mbaɗa feeklu oɗon gandi Fouta ɓuuri welde e Dakar kadi ko ɗon kadi ndewaten calminen hilfa men aada hilfa men diine hande mbaɗa ardi ɗo ene e debbo jontaɗo woni Aissata Ba debbo mo daaɓi Aissata bisimilla ma calmodira e bandiraɓe mi salmini assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere mi salmini dentagal fuutankoɓe foof kala mbiyo mbimi mbimami kala to gonɗa kala to keɗɗa mi salminima mi juurimama hande noon min garno ɗo e télé diaspora tv émission amen danga emin jaadi hen Maimouna Diallo debbo mo Thila salmitama eyyi ko ɗon tigui no Aissata wini ko émission men danga ha joni wona ha joni kam ɗo ñagno bandiraɓe yafoyde tawno neɗo timmani en tawma hikka yo Allah hokku men tawde o saaha muɗum taw eɗen ɓeyde diino kadi amin ya rab amin wonno ala ko joguiɗen ala ko dañen so wona diino ɗo yo Allah hokku men kadi min keɓɓitirɗen e diine o no ɓeydirɗen diino o no jaaruɗen e diino kadi amin ya rab ɗo tigmi rewa mi salmina Mama Penda Diop yo gurdamma Diouf eyyi lowdi ndi ko ni sifori yimɓe gandi hande haasidagal ne heewe nder meɗen walla ne heewe e nder diwan o te haasidagal ko ñaw mo gandanɗa hoore ma mo moƴƴani ko jawɗo warde Aissata holko pamɗa e haasidagal eyyi oɗo Maimouna Diallo haasida kam jaani haasida kam habara koye Allah par ce que hande haasidagal ne heewe amen aɗa yiiya neɗɗo yiima tan haasida ma taw ala ko mbiɗa ɗum ala ko mbaɗɗa ɗum haasidagal nane ɓingu baaba haasidagal nane ɓingu yumma haasidagal nane peseraɓe haasidagal nane hay nawliraɓe ni nder galleji haasidagal woni koye men woni koye société amen hay goto wawa ittude ɗum noon ko ñaw gonɗo e men te ñaw o il faut itte so ittaka tan moƴƴani eyyi ko noon tigui Aissata mi salminmama aɗa andi a haali ɗo gueɗe ɗiɗi ha e tati walla ha e nayyi a wi haasidagal ni tengtine ɓiɓɓe baaba ni tengtine fecciraɓe ni tengtine kadi jiiduɓe yumma e baaba min mboɗo yiiɗi andude haasidagal ɓingu baaba holko addata ɗum eyyi haasidagal ɓingu baaba ko addata ɗum koni heewi saaha noon ene wona e jinnaɓeɓe saaha kadi ne wona jiiya neɗɗo tan cikka mataw jinnaɗo o ko an ɓuuri yidde walla ko an ko yumma ɓuuri yidde taw wona ɗum yaari a faami ko mbimami ko taw wona noon yaari comme ça nawliraɓe ɗiɗo woni ɗon sukaɓeɓe gara jibine so sukaɓeɓe jibinama yiiya a min de babam ko oyo ɓuuri wonante walla babam ko oyo ɓuuri wonante walla ko min e kaari jiidi baaba te babam o ɓuuri yidde cikka mataw wonko woni ɗon taw ko an miiji ɗum tan taw wona noon yaari sibo kadi sa jibini ɓiɓɓe ma wasata mo ɓurɗa hen horsinde kadi ɗon kadi il faut kadi ɓe jomumen ndento ɗon sa jibini ɓiɓɓe ma won mo ɓurɗa yidde kono kadi ene cuuɗa ɗon kadi ne moƴƴi par ce que ɗon affaire o fuddoto ko yummiraɓe e babiraɓe ɗon fuddoto kadi e neri ndi kadi ko ɗon fuddoto wadde somi faami an Aissata no miijoriɗa ko jinnaɓe ko kañumen gaddata probléme oɗon banggue soɓe moƴƴini moƴƴa soɓe moƴƴini moƴƴa soɓe bonni bonna wadde kadi ha joni eɗen mbawi artude e thème mo gandanɗa hoorema walla e haala mo mbiɗa joni ka woni ɓiɓɓe baaba a wi joni ko jinnaɓe woni ɓe dokkani éducation ngaji moƴƴi noɓe mbawi wurdude walla goto e mabɓe sikka baaba ko o ɓuuri yidde e min o to gandanɗa hoorema o sikku tan kono worani noon aɗa sikki kadi haasidagal wona gotum ça fait deux eyyi joni kadi mi artat e ma mbiɗa ko jiiduɓe kadi yumma e baaba ne
ne mbaɗa haasiddeji e nder koye mumen holko addata ɗum jiiduɓe yummo e baaba ganduɗa hoore ma ngadduɓe indi woturu kañumen poti jiidude yummo jiida baaba pijje jalda kala ko ganduɗa hoore ma ko muusi keddiɗo taw jomumen ne mbawa yewtidde ne mbawa wasde suuɗodirde nafde aɗana mbiya unoɓe ɗiɗo so cuuɗodiri nafde tan mbi sikka ɓe unata ko ɗiggata min kadi aussi ɗon ne ñawi haqqillam o koma jiidu yummo e baaba ɗiɗo mbasata weldude goto foof wiya sikka keddiɗo ko haaside mum Aissata holko heewi addude ɗum eyyi debbo mo cila joni ɗum kam a haali ɗon gonga par ce que jiiduɓe yummo e baaba sa yii ɗum ne wooɗa par ce que a yiyat neɗɗo taw onon jiidu yummo e baaba afo wona ɗon e galle he taw ala moyen ala doole dewdo sambajo o ara daña yummo ƴetta sambajo o fo dow afo mum wottina ɗum caggal ko sambajo o taƴata kañum waɗata ko wi ɗum ko wiyani foof ɗum wonta to ɗum wona hunde fewde toujours aɗa ardina ɓiye hayso tawi jomum alani ardin ɗum gandina miñi ko toujours ko o kala ko waɗete ko sene wimo jogui ko kañum so ala ko kañum ko ɗum woni lawol kono sa ardini miñum wana so ɓooyi wonata ko gañgu noon moƴƴani so ɓooyi e ɓernde tan addata ko hunde foof poɗɗo ardade o yo ardu tan goɗɗo o rewa caggal mum ko ɗum woni gonga kono so tawi min foti ardade a heeɗini kam caggal tan so ɓooyi ma addu goɗɗum gañgu ma ya hay sukaɓe ne woodi Aissata wona ferade konngol ma min ko ɓooyani ko min ni jiiri yitaram woni jiiduɓe yummo e baaba ɗiɗo jiiduɓe yummo e baaba ɗiɗo miñiraɗo wari mawnum rutti wari jaam suudu mawnum ɗum ɗon kadi ko haasidagal min mbiyam ɗum ɗon ko haasidagal taw ronko mawraɗo o ɓuuri mo o wari mawni ko mo jiidi yummo e baaba tawi kamɓe gaddi indi woturu ɗum ɗon kadi holko pamɗa hen ala ɗum fof wona hunde fewde par ce que kadi ɗum kadi koye éducation sa jibini sukaɓe ma ko an nehata sa jibini sukaɓe ma hollumɓe diine kollaɓe l'islam kollaɓe affaire nde ne yarata kono sa jibini sukaɓe ma jangguinani ɓe haydara ɓe ganda koɓe foti wadde ɓe ganda ko ganduɗa ɓe fota wadde ɓe jahat ka ha ɓe ganduɗa ko ɓe gandata koɓe foti wadde cukalel ma nehe guila ne famdi nehe guila ne woni cukalel mawna mawnide hen kono sa nehani cukalel tan ko ɗum addata jomum no waɗa kan to mawni ko wela on neragal jomum ɗum waɗi noon wiyete ko jangguine ɓiɓɓe amen ɓe neeɗi diine e l'islam ko ɗum adi jomum nehe so jomum neha anda ko foti wadde ko fota wadde ko ɗum noon addata ɗum ɗon ko jiiɗa ko foof so nehanoma e diine o nehanoma e l'islam o andinama aduna jinnaɓe ɓe kadi ne mbaajo ne yewta ne mbaajo ɗum kadi no moƴƴi wadde ko noon tigui bandiraɓe yeeɓoɓe ayango diaspora sénégal TV on paami ko mama Aissata fuɗɗi famminde men ɗo hen e haasidagal noon oɗen gandi ne heewi façon ŋaji haasidagal joni a wi haasidagal jiiduɓe yummo e baaba ɗon cikkumi en paami ɗon kadi ko kalɗa ɗon ko garten ha joni debbo desaɗo e nder galle tawi ɗo ƴekiraɗo taw gandanɗa hoorema kañum defata wuppata waɗata hunde foof joom miñum gorko o ara ñaama ha haljira wiya welani wiya koni wayi wiya ko salte wiya o mi yiɗamo tan walla ɗum ɗon kadi cikkumi ko ɗum haasidagal kadi mama Aissata ɗum ɗon kadi holko pamɗa hen ko gonga kalɗa jomum a resaka ari tawima e galle ko bane gorko resi ɗum so ari won no poɗɗa nanguirde ɗum won kadi no poɗɗa huuɗude mum e galle par ce que kadi debbo ko resa tan kono wona babba e mara ko ka sa foti reset sa foti reset tan ka reseteɗo ɗum addi galle so ari e galle ko ballodiral tinnodiral o tinno banggue mum kamɓene ɓe tinno banggue ko ɗum woni dewgal kono wona tan mbi janano yo ara e galle kañum defata kañum rottata ko ɓuuri en musde noon Maimouna defa ha ɓenna dotta mbima welani
ɗum fof min jii ɗum kadi boppitma an fittata an lawjata a suusa wiide ni a sellani hay sa sellani a suusa wiide a joni sa wi a sellani ɓe mbima ka gokkiɗo ɓe mbiya o welaka liggade ɓe noon ɓe mbiyata ko an ka a yiiɗa liggade walla ka feña walla mataw a yiiɗa defande ɓe ñaama to wona ɗum liggotoɗo fof ma wonde ne ganduɗa joomum ronkat ɓe mbattanma hen kadi ko an resaɗo e galle saɗa wela saɗa metta ko an waɗata liggey galle o wona hunde fewde ɗum ɗon kadi cikku ko hasidagal kadi fof koye hasidagal ko woni e galleji ɗi hay goto wawa haalandema ko woni e galleji ɗi no mbayno leydi ɗum ko hasidagal sa woni hay hande joom suudu mawne walla joom suudu miñe deefi janggo mbiyama kaari a arti mars ar hande mi saggina walla fofto hande walla kaari hande gonɗa koye wuppude ar hande mi foftinma ɗum fof ne welna galle ɗum fof ne taha kadi bandiraɗo gorko horum adda horma hakkude maayo mum ɗum fof ne welna galle kala ko welnata galle yo yimɓe tinno hen par ce que ummiɗo e galle mum ari tawima e galle wona babba ari ko resede ɓe yo tawi ɓe ɓenne foti wallude ɓe tinnodire wadde yeɓoɓe ayango diaspora sénégal tv on paami ko mama aissata haali ɗo en e haasidagal ko aɗa andi ɗeɗo balle kadi wonko jiyeten e nder réseau ji ɗi welani te yooɗani a tant que ɓiɗɗo debbo ne foti rentade réseau ji ɗiɗo hay so wona ɓiɗɗo debbo ni ene foti rentade ɗiɗo réseau ji joni ɗi gonɗen par ce que chaque jour aɗa yiya hunde ko gandanɗa hoore ma ken tagma rentade aɗa yiya hunde ken tagma rentade hande a hooloto sehil ma mbiyam ko confidente ma mbiyam ko biyumma mbiyam ko n'importe quoi te to maɗo mbaɗama fan nanggamo mbiya oɗo waranta kam hoore oɗo waɗata ham ko musimi e nder hen noon taw on hirsirtuma ko nder gandinama hunde foof rutto janggo ko wonma hunde ko gandanɗa hoore ma ko moƴƴani ɗum ɗon kadi ko haasidagal walla ko holɗum kadi mama aissata ko haasidagal par ce que mi yiyema tan anana yaaha min joomum yahani walla boni mo wutta joomum an faddi ɗum wutta walla o yima wonto kebnoɗa joni wonto jettinoɗa o haasiɗinam ɗum fof koye haasidagal ɗum fof koye sa rendini ɗum ha joni e jaltani e haasidagal par ce que jiya neɗɗo tan yontiyama walla heeɓi won nokku heeɓi an a heeɓani ɗon tan wonko moftannoɗa ɗum jaltina walla wonno gandanɗoɗa jooɗa réseaux sociaux kala fof minen ɗum min jiiɗu surtout hande ko ɗum heewi e société ji amen ɗi kala nde pinɗa huɓɓi a yiyat ka meeɗa yiide walla daara ka meeɗa darde walla nana ko ganduɗa mbiyeɗen enen kam holton gonɗen enen holton gonɗen wadde mama aissata hande en cuurani somi faami ɗum ɗon kadi ko haasidagal anan kadi holko mbawɗa ɓeydande ɗon minen yonta hande o hande goto amen fof sikkata ko kañum wawi tambade aduna o goto amen fof sikkata ko kañum wawi jogade aduna o ɗum ɗo kañum nanga eyyi joni mama holon waaju mo mbawɗa waajade minen sukaɓe rewɓe joni ɓe minen yonta joni o holko mbawɗa waajade minen oɗo réseau par ce que haasidagal nane nder réseau o so wona tan tinnoɗon e koye mon ndentoɗon kadi eɗo sa rentima tan ene wawi ko heewi a yiyata ɗum walla a yettata ko ɗum neɗɗo yo rento tan aduna sa woni hen a rentot a andat to powɗa koyɗe ma a andat ko powɗa ko fodɗa wadde aka fota wadde sehilam o wi sehilam goto minen koddi ko wiyata joni wiye Mboso Diop wiyata joni an a anda joni aduna o hay goto anda mo haaldata poɗɗa haaldude teno woodi e goto anda mo poɗɗa haaldude a haaldat jomum haalanma sirlu moftana ɗum an sa jaabi mo ƴetta ko jaabiɗa ko nawa ɓeyde hen goɗɗum ko ganduɗa an a haalani joni ko ɗum woni société ji amen ɗum wona hunde yodde yaadigal yo ɓerde nde yaadu yo jikkuji jaadu yo fof ne foti yaadude sa ari a addi kam sirluma mi moftanma annane sa addi sirluma mi moftanma ko ɗum woni jaadigal nden ɗon yummo nden ɗon baaba ko ɗum woni hay mo ganduɗa ni wona sehil ma so addi sirlu mum haalanimo waajo ɗum sa waaji mamum
après noon rentina ɗum so tawi ko boni waɗi dentina ɗum so tawi ko moƴƴi mbaɗa ɗum encouragé mbiyanmi tan yo sukaɓe tinno eyi aduna ko noon sa woni tigi hen a tinno kadi mama Aissata ha joni koye nder réseau o gonɗen hasidagal nane makko ala fof ken jiyani hen mais kadi est ce que kadi ɓiɗɗo debbo ne foti wadde won gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ko majjata mayata en tant que ka ɓiɗɗo debbo aɗa miiji janggo ka jibino aɗa miiji janggo dañoyde ko heewi hande neɗɗo sene ñaago Allah ñaagotum kay rewɓe moƴƴuɓe toɓe limtete to somi wonani toon pe hotomi won toon ndaare hande holko pamɗa e kadi ɗum fof koye haasidagal mbiyami de koye haasidagal par ce que an a waɗ an neɗɗo waɗata hoore mum ko boni soko boni yiyama e ma tan ko neɗɗo wonma ɗum kono wona waɗɗum hoore ma ko ɗum waɗi noon neɗɗo surtout ɗiɗo téléphone aji mo yimɓe jogui il faut yimɓe ndento ma moftu on hunde jojjina jalta haaside ma ƴetta téléphone ma nelda hoore mum après waɗa partage mbiya min de pourtant téléphone am komin jeeyi komin joguino holno ɗum yaltiri il faut yimɓe ndento ndentade ne moƴƴi e neɗɗo il faut ndento ɗon sen ndentaki tan moƴƴata par ce que hunde fof nane téléphone aji ɗi kadi neɗɗo ina foti jooɗade ha ɓooya lelo miijo ƴeewa ko foti waɗde e ko fota wadde won ko ganduɗa ɓi moƴƴo ɓi fuutanke hayso wona ɓi fuutanke te waɗa fota wadde won gueɗe ala ko haali ɓi moƴƴo ɓi moƴƴo neɗɗo noon yo wot ko waɗi wot ko waɗani wadde tigui bandiraɓe en paami kadi ko mama Aissata haali ko kala jeeɓo ayango diaspora sénégal tv téléphone ngaji ɗi kadi bonni ko ɓuuri hewde koɗi pewni ko wadde ha joni kadi mama Aissata koye haasidagal gonɗen aɗa yiya e nder entreprise aji e nder entreprise aji gonaɗi joni ɗi comme ɗon seeɗa haade ma nade gona ferade konngol ma haade ma hay e nder galleji hayed mawniraɗo e miñiraɗo taw debbo mum an goto e mabɓe debbo mum ɓuuri finde ɓuuri famde an miñiraɗo gorko wona haasida gona aɗa hurba less aɗa bonna aɗa bonna aɗa bonna aɗa bonna aɗa waɗa ko beeleɗa less taw jomum yentinani neɗɗo yo jab ko Allah waɗi so Allah jiiɗi a mumti ɗitti a mumti sa rentaki tan momtete ko Allah desitta ko Allah waɗata Allah ko bammal yimɓe ko gonga Allah waɗata ko hanani ne waɗi kala ko neɗɗo dañi tan walla kala ko Allah waɗi foof koko hani tan wadde en paami kadi ko mama Aissata haali ko ɗum foof kadi koye haasidagal joni garten jiiya ɗiɗo aɓe gonde entreprise kam aɗa andi ko yimɓe a heewi goni hen e nder yimɓe ɓeɗon kadi a yiyat neɗɗo ɓurɗo suuɓede hen taw oɗo neɗɗo ko konko woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema ɓurɗo suutede dow a faami e nder hen noon taw won gonɗo hen yiiɗa place mo woni o yaaha liggomo walla waɗam n'importe quoi ɗum ɗo kadi est ce que ne foti wonde en tant que aɗa wiya hoorema ka julɗo wona hunde moƴƴude wona fota wonde par ce que so neɗɗo hayso wona entreprise kala mon jiiɗa e aduna tan won keeɗ ɗum dow won keɗma won mo heenma dow an gonda less so entreprise so e place uji so e nder galle so e rendo so e fedde won adduto tan goɗɗo rewa hen kono woni yimɓe ko ɗum koɓe saliɓe ɗum tan ɓe salima tan neɗɗo ardoɓe te ko ɗum foti wonde hunde so ala ardigal fewata ma woɗo ardiɗo tan goɗɗo rewa caggol mum goɗɗo kadi rewto ɗum caggal jiiya neɗɗo e entreprise liggoɗa ɗum mbiya o fota eɗademi taw an ko ɗon tawɗa walla kañum ɓurma janggude walla ko jogui ko e ko liggeeyo konko wawi fewnu ɗum an a janggani walla haydara ko wawi lijjidde ko an a wawi lijjide ɗum mbiya o fota ardade ɗo est ce que ɗum ko hunde fewde ɗum wona hunde fewde aduna ko ardigal tan enen joni ko Allah woni foof nelaɗo rewi hen goɗɗo sernaɓe amen ko noon tan aduna ko noon tan ha yaaha mama Aissata yimɓeɓe hande ndewi haasidagal ƴewani Allah ƴewani nelaɗo ko ɓerɗe mumen ɗe ƴeewi ko ɓerɗe mumen ɗe ƴeewi hol kadi ko mbawɗa jubbande mi seeɗa tan e gandanɗa hoorema e neɗɗo kocco jawdi mum yahane liggo neɗɗo te somo yaha liggoyade o tawani toon prof o tawi toon ko ceerno hol kadi ko mbawɗa
jubbande mi seeɗa e ɓeeɗon seernaɓe hande rewi haɓe bonni seernaɓe fof par ce que hande hay goto ala e ceerno hoolare eyi par ce que sa yii ɗum a yiyat debbo ummo e galle mum ara tawa ceerno woyto ceerno woya ɗo wulla ɗo wiye ha ceerno yurmo ɗum ɗa wiye gonnumi koye kaari waɗi kam ni waɗi kam ni waɗi kam ni taw on andani ko woni ceernagal pour ne an yo ceerno yurme tan bonna hana yi ñande fof emin jiiya ɗum e télé ji ɗi taw jomum nano jooɗi yahani arani an jaaha e ceerno mbiya kaari ko waɗi kam ni kaari ko waɗi kam galle o mi ñamata ɗo mi yarata to gorkam dara ha ceerno jogo ɓernde tan wiye fat mi yoftanoma taw an a tooñaka ko an tooñi ko an tooñi an yeehi ceerno ɗum kadi seernaɓe il faut daara ɗum ɗon so jomum ari addi ƴeewe ko addi ko holɗum seernaɓe haydara waɗani kamɓe adduɓe ko kamɓe mbaɗi kamɓe an garɗo an joguiɗo kalis ma o ko an waɗi neɗɗo noon ne foti miijade miijo moƴƴu saɗa waɗa hunde miijoɗa janggo ka ma yo to an tan e lendema wadde mama sami faami seernaɓe mbaɗani haydara ko neɗɗo ƴettuɗo haalis mum tawa ceerno ko on waɗi ha joni kadi mama ko hen gartat hen ko haasidagal de ko hen gartat hen par ce que ko haasidagal rewatma ha ubbeɗa tawa a mayani par ce que ko virus mo gandanɗa hoorema mbaɗo corné e nder ɓerde wona hunde moƴƴere joni ha joni ko ɗon gartami neɗɗo so ummima galle mumen a surtout hande wiyete ko enen rewɓe kala ko waɗa wiyete ko rewɓe mi wonno debbo wone ko wone mabɓe tan noon rewɓe fof wona kamɓe fof boni de wallahi kono nawri fof eyyi goto tan wawi nawde kamɓe fof ha joni kadi cikkumi an ceerno neɗɗo so arema wi waɗanam ni kaari walla waɗanam ni ɓi kaari a tanka ka julɗo ñande foof aɗa yaaha juma aɗa huccide funnague aɗa jooɗo toon aɗa istono yimɓe ko Allah wi e ko nelaɗo wi wadde so neɗɗo addi mbuuɗu muɗum hayso ko 1 million walla 2 million hoto jarani wiide aɗa bonna aduna mum aɗa bonna aduna mum par ce que te bonnata aduna mum wiyanima waɗanima ene wawi ni garɗo toon wiyani ɗum waɗani kono foof tan min tottanmi ko garɗo o tan ay gardal ko garɗo tan nanguɗa kalis o min ko on tan woni ko nawara e ceerno aɗa wawi defde ɗum ha weela yimɓe ñaama duwonoma daña jaam aɗa wawi sodande ɗum ɓiɓɓe ma comci aɗa wawi ɗum ñamminde e galle neɗɗo kalis mo ƴettata aɗa bonna aɗa nawa e ceerno aɗa bonna aduna neɗɗo te sa bonni aduna neɗɗo ala ko dañta hen ala ko dañta hen ene wawi ma welto e aduna cikka noon te aren ko jahlimi an oɗon baɗo ko boni sikkat ko toujours kañum woni e gonga ne woti noon heewati sikkat ko toujours kañum woni e gonga sikkat ko waɗata ko kañum toujours toñaka kañum toñata koko toñete toñani koko toñete neɗɗo noon ne foti miijade janggo te ɓen noon ñawara toujours tan eɓe cofta wadde bonande min ko ɗum jahilumi aɗa yiya ɗum wadde bandiraɓe kala ayango diaspora sénégal tv en paami ko mama aissata haalde ko konko dal o son paami ko haali ko dal oɗon gandi ko gonga nde wonno koko yiya ene yiita wadde noon bandiraɓe ndenten gonen neɗɗo goto gaccen haasidagal ko ñaw bonɗo kadi Allah yiɗa haasida kadi toujours sa woni haasida kewɗa ko wattindade caggal kaɓata koye Allah ni voilà koye Allah kaɓata kaɓa haɓani juuɗe neɗɗo ɗe haɓata koye Allah te Allah sa haaɓe mum tan ta renta kopto boni cakkittoɗa Allah haaɓe ha mama wadde bandiraɓe on paami ko mama aissata haali ha joni ko koye haasidagal kadi gonɗen nde tawno hande haasidagal ni huptidini e nder rendo men walla e nder galleji meɗen mama eɗen jiiya kadi taw ko janggoɓe ɗiɗo taw koɓe janggoɓe de ne woodi ko kalta ko ne woodi taw koɓe janggoɓe kamɓe ɗiɗo ɓe ko kamɓe pijji guila aɓe pamɗi kamɓe jadata jamma kamɓe jadata ñalawma haɓe jonta wadde bak haɓe jonta wadde bak de mbimami jomumen jonta wadde bak goto foof fooɗo ɓiyum
fada mi liggo bi kaari o kaari hade mum dañde oppa ɓiyam wallahi o e wi fada mi liggo bi kaari o hade dañde oppa ɓiyam wallahi aɗa ɗum no ko haasidagal way haasidagal ɗum noon kadi est ce que ne foti wonde fota wonde kono moni fof ko Allah hokkor ɗum o bangmum konkoñum jangi kañum dañi ko Allah hokki ɗum no foti jañi an sa bonnini o e wala haasida est ce que an mo ɓiye o no jogori naftorde te mi haalanma noon kala ko mbadda e ɓi janon ko ruttoto e ɓiye te haasida mi haalanma noon meeɗa dañde jaam ɓiɓɓe mum meeɗa dañde jaam haasida a meeɗa yiide tan haasida tan tawa ɗum galle ɓiɓɓe mum daña jaam tardat tardina ɓiɓɓe mum ne selli tardat tardina ɓiɓɓe darjina ɓiɓɓe mum ɗum noon neɗɗo no foti woppude haasidagal an min liggi komi janngude mi dañi bagam woppidam e bagam walla min ɓuri ɓiye wawde janngude Allah hokkata no woti Allah hokkata woppidam e bagam sibuno ni on ne wawi dañde nafma nafa goɗɗo e goɗɗo nafa kadi hayso nafanima kadi nafa leñol mum nafa société mum mama Aissata aɗani sahaɓe kewi wiide gona haaside neɗɗo taw dañal ma koye junngo on rewata min mi wimo ganduɗa añ tan yiide yummum yahat tan yiya yiide yummum hayso yummum ari ha tawi ɗum nokku o yi o andi yummo ko andi nokku mo woni ɗo o yahat kadi mi wiyani mi nani de mi yi ɗum fof ko haasida waɗi ɗum to mbaɗɗa fof mi mbiya wonko waɗa ɗon ko haasida waɗata ɗum neɗɗo jogino ɓiyum serna ɗum e ɓiyum mbiya tan koñum ɓiyum yummo yiyata ɓiyum walla ɓiɗɗo yiyata yummo kala to yummo yiilomo ha yiitomo o yeehi bayga goɗɗo walla ɓiɓɓe mum bonna ɗum bonna ha ka affaire kala ko dañno kalo ɗum fof mi yii ɗum eyi wadde haasida dal wona welta haasida kayne tampini yimɓe eyi haasida kañum heewani dañde sago mum tampini yimɓe dañata sago mum woppata yimɓe daña sago mum te mayade kene halka ene halka ɓiɓɓe ɗum mum noon ko gonga mama Aissata hankkadi ni waktuji men ɗi goni koye gasde holon konngol mo cakkittoɗa waynirade bandiraɓe so wona tan yoɓe tinno surtout wonɓe e galle yoɓe tinno par ce que ay koddigal ɓooyani ma yeeya ha ɓooyata yimɓe seerta so yimɓe seerti yandirta yahodirta par ce que wonko wonno ɗon gila ko ɓooyi woti ñaw wonnoɗo ɗon o a yejjitani mi yejjitani so ɗum woni e koyamen tan e jaadodirta wadde yimɓe ne foti tinnodirade surtout jiiduɓe mi yimo ganduɗa wi ko min kala nde jiimi ɓi baaba mo komi mbaɗomo naggam par ce que wonko o waɗanno guila mi woni cukalel mi wawa yejjidde cukalel nguel are yam haalanimi wi somi yii ɓi baaba mo mami waɗ ɗum naggam par ce que o waɗanno guila mbaɗa famde omo waɗanno ɗum ha joni wawa effisde hooram mbimomi wadde woto Allah hokke jiya on wadde ɗum fof ko hunde bonde yo yimɓe tinno e koye mum ɓiɓɓe wonɓe galle yo tinno yummiraɓe kadi yo tinno ɓi nawle yo won ɓiye yo won ɓiye ɓi nawle wona ɓiye mo fof wassodiron kadi mi yii kadi galle nawliraɓe welduɓe ɓe ganduɗa a wawa wi andude o woni jeewo o woni yontande ni ala ɗon eyi mama Aissata ɗon sa mimi kam ɗon tan mi adda ɗon nenam Hawa Diop omon jooɗi to France on wonde nawli woni Hawa Guedda Ba mi salminiɓe moƴƴere Allah e mabɓe kadi ndenka Allah e mabɓe ko noon tigui koye émission men danga koye émission men danga gonnoɗen en paami kadi ko mama Aissata haali ko kadi waydire bandiraɓe ha alkamis paaɗo inchallah momin gartan mon ɗo en e émission mon danga o ko Maimouna Diallo debbo mo Tuuli Thila jaranko mi waɗa présenté hankkadi on gandi min woni holore wala gogo jettode tan bonɗum